Jam Geno Waali Fin wiyetee men, ñande nasaande 29 coldi 2024, ina hawre 19 yaa 1445 fergo. Saanga. Huunde fof e saanga mum, saanga fof e baɗe mum. Baɗe fof e saanga mum, yeru mum koko ɓuri heewde e banndiraaɓe men rewɓe hannde. Eɗen tawa ɓe njooɗoto eɓe patti e worɓe ɓuri yiɗde ɓeen, ɓe caloo worɓe ɓurɓe yiɗde ɓe ɓee. E anndude en, wonaa gorko fof resata debbo joom duuɓi, ɓe ngoora noon haa ɓe mursoya kamɓe ɗiɗo fof. Ɗum ene jeyaa e ko hebbini ceerle. Sontini rewɓe heewɓe addi war hooreeji hakkunde resondirɓe, eɗen kuli e ɗi yontaaji ɗi kawruɗen. Woto rewɓe e worɓe mbattude siifde nanondiral daawal dewle, contrat de mariage. Hono no njiiruɗen e leyɗe men hannde, rewɓe ena ndokkee ɗereeji mbele ɓe njeeya jogore maɓɓe worɓe. Ɓeen rewɓe hannde ene njeyaa e yoɓooɓe impooji, eɓe mbaɗanaa tonngooɗe njulankaagu, récépissé commercial. Ko addani laamuuji men jaɓde ɗum ko, ko ɗum addanoyta ɗi jaɓde contrat dewle. Ballitol Fulɓe wii, moccol puɗɗoriingol huñcu laaci, huñcu laaci, heewi wattindirde ko taƴde laaci. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Salmata Basiru Sow mo Madina Gunaas, Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop, yo jam ñallu, ñallena nder heen.